Ɗo ɗo ngonɗen ɗo koye projet Baaba Maal. Projet Baaba Baydy Maal, mo waɗani Fuuta fof woni ɗo. Eeyi, hannde Bocar Sall koko ari visite, yettaade heen ƴeewde no yaara. Ɗee ɗo maangooji ɗi njiiɗon, ne diime maayo. Wona on njii, Baaba Maal nan ɗo ɓoori haa laaɓi, haa laaɓi. Hannde so a yii mo, a wiyata o ɗo ko gonoowo e chaîne ne yima, hannde ko demoowo. Ɗo jooni emen ɗo ene sara tufnde jamme woni ɗo henne, koreeji amen, koreeji men ngoni ɗo. Wallahi. Ƴeew, hannde Baaba Maal o ɗo ko Baaba Maal demoowo balloowo Fuutankooɓe. Baaba Maal ko wurtuma e adduma e ɗum ɗo hannde. Ɗum woni ɓamtaare. Wallahi. Gaagaa naalankaagal ngal. Ɗum ene jeyaa ko foti ɓamtude hono leyɗeele men ɗe ni. Mi wiyata Sénégal, kono leyɗeele ɗe fof. Wallahi. Haa teŋti Sénégal e Mauritanie. C'est-à-dire eɗen ndenndi. Wallahi. Enen ndenndi ngooɗo maayo, maayo Sénégal, ndiyam na ɗo. Wallahi. Eɗen njogii leydi, so a renndi nan ɗo, ko Allah rokki en ɗum. Wallahi. So tawi en tennima tan, ma en njaltin heen ko ngannduɗaa ko janngo e jam, ene waawi wallitde en e ƴellitaare mawnde. Wallahi. Aan noon, mbeɗa anndi ko heen mawnuɗaa, ko ɗum njiɗɗaa. Wallahi, ko ɗum njiɗmi. Min mbaɗ ma invité, ara, ngara njiyaa ko min ko watte ko ɗo e nder ngesa wiyetee Ba Mbawaade. Kono ɗum noon ko gooto tan e gese ɗe nganndanɗaa hoore ma, eɗen poti ɗum renndude e denndaangal Fuutankooɓe, rewo e worgo noon. Koodiɗen nan ɗo henne, Njummen nan ɗo, haa yettan ma Matam, ɗum en kala ɗo min mbiya bisimilla, ma min ngar ɗoon, min ngadda hono nanka, min ƴeewoya peeje, min mbaɗa hono waaji ɓe ndemirta no haanirta ni. Kono noon wonaa ndema tan, ngaynaaka ne heen, awo ne heen. Mbe sikki ɗum ngam so ari fof ardi. Wallahi, Seydi Maal. A jaaraama. Oumar Wade. Assalamu aleykum, Bocar. No mbaɗɗa? En ngari ɗo hannde. Eeyi. E ngesa men. Eɗen ngari visite. Eɗen kucciti e maayo Sénégal. Eɗen ngoni oga bannge Mauritanie nan eɗen coyno. Banndiraaɓe men ngoni toon, ngoni ga. Hol hannde ko miijo ma addi ɗum? Eeyi, so wonaa weltaare tan, Bocar, e addude Baaba Maal ɗo, e addude yimɓe ɗo, aan partenaire Daande Leñol, partenaire nanka pour ƴeewde golle ɗe Baaba Maal eggi ɗe ɗo e Mbawaande, e dans le domaine agricole. Donc, ɗum addi min ɗo. Donc, ngonɗen ɗo koye les manngooje ɗe, ɗee ɗo manngooje kadi ko gaawaɗe ɗo ko ɓooyi. Ay manngooje cilti ko ɓooyi, kono so a hoyniima dow haa jooni aɗa yiya manngooje. Donc, ko Baaba Maal wi ko tan, caggal musique o, ndema, awo, ngaynaaka e naalankaagal, ko kañum foti men ɓamtude, waɗde ko kañum poɗɗen daranaade. Seydi Wade, a jaaraama. On est là sur le champ de Baaba Maal. Baaba Maal a initié pour les populations du Fouta en général. C'est un site qui est très important que Baaba Maal a défriché pour les populations. Il a mis tous les moyens pour que les gens au moins arrivent à avoir tout ce qu'il faut avoir au niveau de la terre. C'est un retour au niveau de la terre, woni ko plan REVA. Plan REVA, retour à la terre. Jooni Baaba Maal est retourné à terre avec son projet Nanka. Nanka qui veut dire l'agriculture, la pêche, l'élevage, la culture et la technologie. Donc, fof, il est en train de concrétiser ce qu'il est en train de mettre dans son contenu que l'on appelle le Nanka. Ɗum woni ko men ngoni koye waɗde jooni. Donc, ça veut dire que ni, on est là avec Baaba Maal, qui est maintenant retourné à la terre. C'est pas parce que tout simplement il chante. Mais Baaba Maal est un cultivateur aussi. Baaba Maal est un éleveur. Baaba Maal est un pêcheur. Baaba Maal est un artiste. Baaba Maal est un technocrate aussi. Donc, il faut tout dire que Allah waɗi noon. Donc, il est vraiment, il emporte tout ce qui est développement avec lui. Et aujourd'hui, il est dans le levier de développement qu'il actionne pour les populations du Fouta en général. Merci. Je vous remercie. Merci beaucoup.